Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, jom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko jom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko naasaande 1 lewru seeɗto, woni nayaɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe e yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde nde keewnoɗen waɗde kala hoore biir. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel to ɓe Rega Jennga Yeyno. Kam e Aminata Siré Basum, Basumel Badu Boolo mo Seena Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugere Falo Salli. Townde tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. Waɗde mbiyen ko Laamtoor Sal Abdul Toksel. Gaaci belɗi ɗi nani heen ɗi ko Baaba Samba Bammbaaɗo Ba, gorko mo Liidu Jeeri Bano Buuɗi, walla mbiyen Ndumga Wuro Alfa ɗo sukaaɓe njibinaa kalfa. Yo nguurndam juut, wonda e cellal. Sikke alaa, en ngarii e yeewtere meɗen, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, nde ngannduɗaa banndiraaɓe heewɓe ene mbatti heen hannde hakkillaaji mumen, haa mbatti ni ma taw jaggeede yeewtere nde mbiyen. Eɗen mbeltanoo ɓe kala e sahaa, kamɓe kadi hollitooɓe weltaare maɓɓe, ɓe nodda ɓe kollita weltaare, ɓe mbinnda ɓe kollita weltaare, ɓe nelda ɓe kollita weltaare, waɗde en ndende maɓɓe weltaare nde. En teddiniri yeewtere nde yiɗɓe meɗen kala ko mbaawi wonde. Wooda heen ɓe cowruɗen hay so ko seeɗa e ngaan saanga, heddiiɓe ɓe fof keƴa heen. Toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, en teddiniri Baaba Alhaji Sumaare, walla Kaaw Alhaji Sumaare, haa toon to Waalo Fenndo, Ko noon ne Baaba Abou Diallo, haa toon to Waalo Fenndo, walla haa toon to Goli, Bobel Saare Hamme Ali, wuro Kamalenko, walla mbiyen Golleere. En calminiima kadi, en njeewniima, en mbayrii nande mo. Ko noon ne Oumar Yaya Diallo, en koofniima tedduɗi. Ko noon ne geɗe meɗen kadi Oumar Balde, en koofniima kadi, en mbiimo keɗki malaaki. Banndiraaɓe tedduɓe, haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on mbiyaama keɗki malaaki. Tawi ko e deftere men, deftere ɗam Geno adii ɗam dende, deftere Dembel Salmudul Maaji Dembe. Tawi kadi ko deftere ɗiɗaɓere. Haa jooni en ngariino heen goram haa ɗo Kammadal Humana e Janndere, haa ngannduɗaa hoore maaɗa e Takko e Sire fof mbeltaaki heen ngal ɗo kumal. Omo anndi kam, ɓe ndokki Gandawol naaɓe ko kaali, ko kaali nganndanɗaa hoore maaɗa. Maɓe mbii, kanko e Sira, woni Takko e Sira, ɓe mballaani, ɓe tiinnaaki. Wallaahi, sinno ɓerɗe ene njiiniranno, ma wood ko wonaani. Janndere, o mettuɗo, o kaɓoowo e henndu, o bonɗo, o ceerndoowo, o mo kiite ndewi, ndewi e muɗum. Holi fof mo nawi mo toon, holi fof mo rokki Hammadal oɗo henna Janndere? Holi fof mo duñi Hammadal e Janndere? Omo anndi kam, deede makko anndaa Janndere hay seeɗa, hay cet. Ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere yawtunde. Ɗo Takko haalata, ene wiye ene anndi, deede mum anndaa Janndere, anndaa ɗum hay seeɗa. Hammadal yiyata, kono noppi ɗi kam ene mbeli no feewi. O ewni Takko haa ari. Samba Hawwa nodda yetti, ari kañum ne. O wii ɓe, "Mi nanii on, sinno ko sago dey, Takko miñam, tawa ɗo yanaa ɗo ene deeƴi e ɓernde mon. Ɗo yanaa ɗo, tawa ene deeƴi e ɓernde mooɗon onon kala, sinno ko sago meɗen. Kono ko yamiroore am, miin Hammadal, ko miin yamiri. Ko miin suɓanii ɗum hooram, ko suɓngo am. Hay gooto duñaani mi heen. Ko miin waɗi kala kala ko waɗaa heen, ko miin waɗi. Waasde on wayneede nde ko feere am, wonaa yawaade on noon. Oɗon nganndi, mi alaa ko foti e mon saka ko ɓuri on. Jooni noon, heddii ko mballon mi, ndeenanon mi Takko miñam. O galle, so ɗo tawi, so ɗo Allah waɗ ma, so tawi ngannduɗaa ko ɗo Allah waɗ ma, ko wiima tan yahata e oɗo galle, aan Takko miñam. Tawi tan ko e oɗo galle Allah waɗ ma, ko heddii heen ko, ko wiima tan yahata e oɗo galle." Tan goram Takko heɓɓiti, wulli, wi, "Woyyo ma, woyyo ma aɗa gumɗo, gumɗo mo ñaamaani njelaari. Woyyo ma, woyyo ma gumɗo, gumɗo mo ñaamaani njelaari. Aɗa sikki miɗo wona ɗo gorel, korgel mon, aan ngannduɗaa hoore maaɗa e Janndere maaɗa. Aɗa sikki ɗum, e jam yo gumɗo mo ñaamaani njelaari. Hay so ko boofel kay, yo Allah rokkam, minne mi hurtoyo. So ɗum ɓenni, deedoyam banndam, faam, hay huunde seernata en e aduna. Ko waɗaa ko, yo Allah feewnu. Kulhuli jogaaɗi heen ɗi, yo Allah heedan en heen. So miɗo ɗo, so mi alaa ɗo, kala to potmi heedande ma, ma mi heedane heen." Samba Hawwa etii haalde heen huunde, kono haftii tan omo woya. O ronki tan ngannduɗaa jaggude gonɗi makko, kanko Samba Hawwa. Omo woya tan goram. Takko ene rewe makko, ene waajoo, haa o yalti galle o, o hooti. Takko rutti, ene jangtoo, ene jangtodoo e hoore mum. Ene miijoo so ɗii bojji ngoppaaka hikka, wumɓe keewat e oɗo galle. Omo miijoo ɗum, kanko Takko. Jooni noon, goram, njehen Cinndi Cowe, haa toon to Ceerno Wuuba. Ceerno e Juumel ene kirtoo. kamɓe ɗiɗo. So tawi baaba o yiɗi yewtidde e makko, heewi ko noddude mo hiraande. Kamɓe tan ɓe kirtodo. Hakkunde maɓɓe ko paamondiral e yiɗde mawnde woni ɗoon. Juumel wi mo, "Baaboyam, ko miin tan e Allah nganndi ɗe balɗe jeeɗiɗi ɗe alaa ɗo no tampirmi ni." Tawno baabiraaɗo o yehiino toon to Gannawol yiyoyde Takko, salminoyde ɓinngel mum e ceerno mum. O wi mo, "Ko miin tan e Allah nganndi no tampirmi. Mi ɗaanotaako, mi ñaamataa, sahaa fof mi miijoo so tawi baaba am yiɗaani artude, so tawi baaba am yiɗaani artude, mi booraama. Sabu ngol kam, mi alaa fof feere no ngaddiroymaami, mi alaa. Kono kadi, mi miijoo, mi yiyaani fof ko ina fota joƴƴinde ma toon. Mi yiyaani ɗum. Sabu jonnde maaɗa gaay no ardi fof ene wondi e yamiroore Geno, ene wondi kadi e yamiroore Ceerno Njobbo. Jooni, diine ene ɗo. A waɗii ɗo galle, laamu ngu lunndaaki yiyannde maaɗa. So ɗum fof alaa, miin kam miɗo ɗo. Mi sikkaani so ma dañ e aduna he ko ɓuran maami. Ko noon dey, baaboyam. Ko noon, baaboyam banndam. Wonaa ko kaalmi fof ko noon." Ceerno wi mo, "Juumelam, miin kay, hay so mi haalaani, aɗa anndi. Ko Allah nulma e am. Muusimi noon ko garal maaɗa he tan, kono naatirɗaa ngal, muusimi e garal maaɗa he tan, kono naatirɗaa galle Ceerno Njobbo ni. Kono hay ɗum ko noon tan waawnoo waade." Juumel ummii kadi, ɓuucii mo, ɓuucii tiindi makko, wi mo, "Baaboyam banndam, yarlo mi, yaafo mi, yarlo mi, yaafo mi. Ko meen mi waɗde ma, tinno yaafo mi, baaboyam banndam. Miɗo weltii, miɗo malaa ko ngonɗaa baabam ko. Miɗo malaa, mboɗo wasoroo ɗum. Wonaa sabu maaɗa wonde laamɗo, sabu ko miin rokku ma laamu. Wonaa sabu maaɗa wonde ganndo, sabu ganndal ko tekkere Allah etee baaboyam. Mi wondi Allah ko tekkanoowo mi, sabu miɗo felliti dattaade ma, so Allah jaɓii. Mi datto ma to Qur'aana, mi datto ma e sariya fof. Ɗum noon pimmi, ko ɗum pimmi e ɓernde am, miin Juumel." So en nduttiima caggal seeɗa, Juumel ko Juumel ngannduɗaa ɓii Ceerno Njobbo, laamɗo debbo, jarannooɗo, jaawinannooɗo, bannooɗo rastaaji, joginooɗo konu, joom dennge e laañe, piyoowo kaɓɓoowo, laamɗo cañƴo, muusɗo laamɗo, laamu, tiisɗo laamu wonnoo oɗo Juumel. Caggal nde Ceerno nde o arani baaba makko, o nawti baabiraaɗo o, baabiraaɗo o tuumni mo haa nganndanɗaa hoore maaɗa, o watti haalde ɗiɗo haalaaji. Eskey, Geno hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, njurum nan ɗoon, huunde mawnde kadi nan ɗoon tigi. Jooni noon, o wi omo fiɓi ko dattaade baabiraaɗo o. Omo fiɓi ɗum to bannge Qur'aana e bannge sariya fof. Omo fiɓi dattaade oɗo baabiraaɗo. Baaba o ummi, fooɗi mo, woni e moomde hoore nde. Jooɗi, fooɗi juuɗe makko, janngi, tuuti e makko. Wi mo, "Mi ñaagiima Allah yo waɗanam ɗum. Ndattoɗaa baaba maaɗa, almudel Ceerno Njobbo ngel. Mi ñaagiima Joomiraaɗo o yo waɗanam ɗum." Juumel jokki kadi, "Yooɗimi e maaɗa baaboyam," wi kanko Juumel o, "Yooɗimi e maaɗa baaboyam, ko jikku maaɗa o. O jikku, o den yooɗimi e ma. Ko muñal maaɗa ngal, ko yaajeende maaɗa nde, ko newaare maaɗa nde, ko yandinaare maaɗa nde, ko senaare maaɗa nde, ko kaaraysiraagal ma ngal. Baaboyam, ka basorɗo, ka paarnorɗo, ka ngenndiyanke, ka neɗɗo Allah." Gite Ceerno ene mbaɗa wardu wardu gonɗi goram. Juumel hafti, fooɗi mo, ene momta gonɗi ɗi, ene momta gonɗi ɗi, gonɗi makko ɗi, ene jiirta waare makko, ene ɓuucoo mo, ene woya, ene woya, welemma Ceerno goram. Juumelam, to aan a meeɗaani haaltande, Juumel wi, aan a meeɗaani haaltande mi no, kanko ceerno o wi, aan a meeɗaani haaltande mi no nganndirɗaa kam ko gannawol ngonnoomi. Holno nganndirɗaa ɗum? Hol hastaan, won noon hastaan mo cikkumi ko kañum haalan ma. O wi kanko Ceerno Njobbo, Ceerno Wuuga, njaafoɗon, won hastaan mo cikkumi ko kañum haalan ma. Holi duñƴo ma yiiloyaade mi? Ko hol yoon? Juumel wi mo, baabooyam ko bettere mawnde, ko baabam jajja waɗi kulol e cuusol haa yettii mi. Nde baabam Mberkelde rutti e joomum, galle o alaa lomtotooɗo hay gooto lefol ngol. Wuro ngo hawri yo lefol ngol faatu faggunkooɓe, yo lefol ngol faatu toon. Sunaare mum mawni e am no feewi e miijaade sinno ko mi gorko, miin lomtotonoo, sabu ko miin woni afo. Oon sahaa noon, neene ma ene wuuri. Njaami mbiimoomi, maamooyam banndam, miɗo yiɗi heɓtude lefol ngol ɗo. Wallam. Eey, hade ngol yaltude galle o. Miɗo anndi debbo meeɗaani laamaade cinndi cowe, kono so neɗɗo arii debbo nafaani, so arii gorko, wona ngannduɗaa hoore maaɗa, gujjo jogotooɗo paɗe mumen. Wadde miin mbiɗo yiɗi heɓtude ngol ɗo lefol laamu. Njiɗmi ko so tawii won ko galle o moofte ñawndolle e cefi e kaɓtorɗe kollaami. Maama o naannimi, maamam naannimi nder buluŋŋe gooto. E ndaw lokitaaji, lohi, piɓi, gallaaɗi e looɗe e jalaŋaaji. Nde njiimi ɗum tan, mi ɓeydi hoolaade. Neɗɗo suusataa, hooloto tan. Neɗɗo suusataa, hooloto tan. Heddii ko mami ƴeewa soofaaji koninkooɓe wonnooɓe ɗoon ɓe fof, mi hoolaaki ɗumen. Mi hoolaaki ɗum taw. Faggunkooɓe ɓe nguuriima, nguuranimaɓe ɓe no feewi, ngimmorimaɓe ɓe les, ngummorimaɓe ɓe les. Ene ngannduɗaa hoore maaɗa ene ƴora ɓoom, ene ƴeewa heɓtude ɓe. Ɓeen ngiwriiɓe les, hankadi ne ene ƴeewa. Balɗe 10 miɗo tafa konu. Kala galle ɓurɗo wonde jagge e wuro he, poonmi ɗum, poonmi sukaaɓe mumen. Kala joñanooɓe, poonmi ɗumen kadi. Kala ngannduɗaa hoore maaɗa hutunooɓe, mbillumi ɗumen, ndiwmi ɗumen. Njaami, njaggumi fotnooɓe totteede lefol ngol fof to faggudunaaɓe, to faggunkooɓe. Njaggumi ɓe kamɓe fof, ma Allah yaafoo ɓe, mbarmi ɓe haa ɓe laaɓi cer, mbarmi ɓe. Ngaayɓe kam en, ngaayɓe kam en no wiyatnoo, tirannoo tabalɓe. Ngaayɓe ɓe ko kamɓe tirannoo tabalde. Mbiimi ɓe, janngo so tabalde tiraaka, maayɓe caroo. So tawii tan tabalde tiraaka e ngoo wuro, maayɓe caroo. Kaawam ɓurnooɗo ngannduɗaa semmbinde woto lefol diwɗu ngoo ko juuti. Tonngumi ɗum haa tiiɗi, kanko kaawam o. Tonngumoomi tan kaw ɓiici, adda dingiral aguyaaji. O ligga e salndu, miɗo fiya mo, miɗo waklita. Mi wondaaka kanko e neenam njiidi yumma e baaba. Mi wondaaka ɗum. Pellitmi waɗde mo fii giɗo mum, pellitmi waɗde fii giɗo maaɗa. So gaño maaɗa ngannduɗaa hoore maaɗa yii, doga haa bone rewa ɗum. Ay, ɗum ko konngol Pulaar. Fii giɗo ma, so gaño ma yii kam, kañum annda ko fii giɗo ko woppata gaño. Ni woni, njaggumi kaawam, liggumi ɗum e salndu, piimi ɗum tan ko haa watti darde giɗel gootel. Njamirmi yo lenngi mbaɗe balɗe 15, ko miɗo fiya, miɗo haɓɓa. Mi tonnga kala soofa ɗaasɗuɗo, mi fiya, mi haɓɓa, mi wara. Haa ɓe nganndi mi ardaani momlude. Haa ɓe nganndi ngol ɗo lefol wonaa eggugol. Nguu laamu, so miɗo wuuri, meere heɓataa ɗum. Ɓe njananaa ɗum. Ɓe njanana nguɗo laamu so tawi mbeɗo wuuri, meere heɓani ɗum. Ñukintooɓe am cari e wuro he, e falnde nde kala carmiɓe heen. Kala ñooɗomi, leece mberte galle bammum. Kala tan ñooɗomi, ɓe ngara ɓe kaalnami e on sahaa, leece mberte galle bammum. Ko ni waɗi, ko ni waɗi, ko ni waɗi Baaba Jajja Gise waɗi kulol e cuusol haa yettiimi. Hay ndaarde mi walla salminde mi wonaano ko weeɓi. Gooto fof ene doga mi, dogdu lella e seeno, sabu mi faami laamɗo foti ko huleede, laamɗo foti ko nawdude geɗe ɗiɗi, njurum e kulol. Eey, yo won jurumdeero, kono kadi yo won kulaaɗo. Baaba Jajja noon, nde yetti nde, nde o yetti kam nde, heddi tan ko omo siñña, omo gergerta, kanko Baaba Jajja. O wiimi, "Juumilam, baaba maaɗa ene wuuri." Nde o joofnata, tawi mi tappii mo hello e hakkille. Njaafoɗon. Nde o joofnata, tawi mi tappii mo hello e hakkille. O daal daalni, o yani e ɓalal. Tuuba makko leppi, ɗum ne yaawi waɗde. Tuuba maabo leppude, ɗum ne yaawi. Ni woni tuuba makko leppi. O tinaani no taarori. O ummini, ngannduɗaa hoore maaɗa, ummin moomi, mbii moomi, "Aan ndaarata ko yamminde ɓernde am nde. Ɗum woni ko ngar adduma ɗo. Ndaarata tan ko yamminde ɓernde am nde, gila baabam maayi, aɗa arda jooni e penaale maaɗa. Ko ndaartata ko, holko ndaartata e am? Holi mo nelma e am? Hol nulɗo mo? Haalnam. Hol mo mballata e bonnude laamam ngu? Haal. Kaala, walla mi ado Allah e balɗe maaɗa." O wi, "Jara, aan kam ni ka gasnuɗo. Ñaamde ma koko kuuɓi. Ñaamde ma kuuɓi ɓooyi. Pele ma ngasi. Pele ma timmi hankadi. Aan, geɗe ma tiiɗi. Ka gaynuɗo haa laaɓi." O hafti, o wi mo, "E barke cañirgal, baaba maaɗa nana wuro, ne wiyee Ganna wuro." Eey. Kanko Jajja o hafti, o wi mo, "E barke cañirgal, baaba nana wuro, ene wiyee Ganna wuro. Hedde jokkude lappi faade mbeeɗaaka. Moftam ɗo, so tawi o alaa toon, walla wiyaaka omo wonnoo ɗoon, mbaraami, miin e ɓesngam fof." Omo woya, omo woonda, omo ñaagoo, omo tuuta, omo taaroo e comci makko. Mor, maabo kay. Omo tuuta, omo taaroo e comci makko. Peccumi konu ngu, heen tataɓal keddumi e nokku o. Eey, heen tataɓal keddumi ɗum e nokku ngu, sabu mi hoolaaki woppude ɗo ko ɓuri heewde e semmbe am. Nawormi ko ɓuri heewde e soofaaji ɗi, nawormi ɗum. Miijiimi yo mi yaadu e ko ɓuri tiiɗde ko, tawa so tawii jamfa jolii caggal am, miɗo waawa haɓtaade, miɗo waawa foolde ɗum, miɗo waawa foolde ɗum. Waɗi nawmi, ngannduɗaa hoore ma, ko ɓuri heewde e konu ngu. Nde ngartumi nde, ndokkumoomi jawdi haa heewi. Nde wonnoo noon kulol jaggii mo, ellee ɓe mbii o fayi ko wuro ene wiyee Nannganam, kanko e ɓesngu makko kala. O nawi jawdi keewndi, o dogi, o yehi toon, hankadi ni goram, o feri, o yalti ngoo ɗoo wuro, hakke kulol. O feri, o yehi toon, o yalti wuro ngo hakke kulol. Faam noon, baabooyam wonaa laamotooɗo ƴeewoynoomi. Alaa, miin mi ƴeewoyaani laamotooɗo. Wonaa jogotooɗo lefol ngaddoynoomi. Wonaa ɗum ƴeewoynoomi toon. Ko baabam ƴeewoynoomi. Mi alaano baaba. Miɗo joginoo laamu. Laamu am hay sinno ñiɓirnoo ko, ñiɓirnoo to adan ɗo ko kulol. Hay sinno ko ɗo adan ɗo ñiɓirnoo ko kulol. Sakket kam, laamaaɓe ene njiɗi mi no feewi. Eɓe teddini mi sabu nafoore am e maɓɓe, e ɓesnguuji maɓɓe. Eɓe ɗum ɓe mbaɗi, eɓe njiɗi mi, ɓe korsini mi. Ko miin tan woni, ngannduɗaa hoore maaɗa, baaye. Jiituɗo bammum, jiilotooɗo bammum. Eey, ko miin woni baaye mo ngannduɗaa jiituɗo baamum. Neeraami tan ko ɓinngel maayɗo maamam en, mbewnimi bewre ene fakiti no feewi, kamɓe maamam en. Ɗum woni ko wiyetee needi taaniraaɗo ko. Baabam mberkeldi fof e bonde. Miin kam o meeɗi tan ko nafde mi. Ko nii ɗum sifori baaboyam. Ko warngooji ɗi tan nimsinmi. Jooni ko diine naati e am ko. Mi itti iddiya waraaɓe ɓe. Kono so mi waɗaano noon kadi, mi laamotaako. Laamu debbo aamnotonooka ɗo e faggudunaaɓe, e faggunkooɓe. Ɓe ngoppataano mi, ɓe ngoppataano ngannduɗaa hoore ma mi jooɗo. Hay sinno a araano, mi woppataano laamu ngu. Mi jogoraano woppude ngu. Mi fiɓaano, mi anniyanooki ni. Ko juumel haalata ko fof noon, ceerno ene ŋaaɓi hunuko, ene hucciti e makko. Omo yooɗa o ɓiɗɗo, omo haawaa mo, omo haawaa mo no feewi, omo yooɗa mo, kono kadi goram, omo haawaa mo no feewi. Omo yooɗa mo, kono omo haawaa mo no feewi. Ko oon haalata ko fof goram, omo yetta ceerno Njobbo nde yamiri mo yo hoot. O wii, "Miɗo yetta ceerno Njobbo nde yamiri mi yo mi hoot." Sabu o faami bone goorɗo ɓe o. O anndi o ɓiɗɗo wonaano jaatiratnooɗo caggal. O so tawi ngannduɗaa o jaandinooma, o momtatno gannawolnaaɓe haa laaɓa cer. Fittaandu heddotonoo ko ɗoon. Ko duppal bonngal wonannoo, ko woni ɓe malaama. Kamɓe ɓe malaama nde ɓe ndaɗi. Wallaahi ɓe malaama. Omo miijoo ko Allah danndi mo kanko e ndee ɗoo falnde fof. Allah danndi mo e ndee ɗoo falnde fof, nde ɓe miijanooki wiide o hootaani. Nde ɓee ɗoon miijanooki kañum en koye mumen wiide o hootaani. Ceerno Njobbo ko waliyu jiyoowo mbirniindi, so wonaano ɗuum, kanko no waano yiɗde gannawol ni, takko e gannawolnaaɓe, o yiɗaano ɓe, o yiɗaano ɓe njaha, yiɗaano yahde. Eey, no waano yiɗde hon ni, takko e gannawolnaaɓe fof njiɗaano kanko o yalta ngoo ɗoo wuro. Hay kanko e hoore makko o yiɗaano yaltude ngoo ɗoo wuro. Ceerno habri juumel no njillu mum gannawol yaari, ɗe teddule, ngal kaaraysiraagal, nde moƴƴere, o ɓiɗɗo ngel Hammadi makko, afo makko gorko. Caɗeele njaatigi makko, ɓetu ngu o heɓi ngannduɗaa e semmbe gilli no miijooji makko koɗiri e oɗo takko. Mo yananano jooɗori e wonki makko ni, iwata, maayata. Ceerno ene anndi haala ka o ñukindi e takko ka, kaan haala wonaa ko woodi. Wonde alaa mo meeɗi yiɗde haa foti no Hammadal. Omo anndi o heƴiino e ɓernde takko. Omo anndi ɗum, omo yanana ɗum. O heƴiino e ɓernde takko. Omo anndi o heƴiino e ɓernde takko. Omo yanana ɗum. Eey. Omo anndi wonaa ngannduɗaa wonaano gilli mbaɗeemo ɗoon hade goɗɗo dañeede. Ɗum omo anndi ɗum kanko ceerno. Omo anndi ɗiɗo gilli ko gilli ñimnooɗi. Omo anndi to fuɗɗoode ko ngoowka, ko ngoowka tan wonnoo, kono mo sikki gilli puɗata ko e ngoowka hakkunde makko e takko. Wonaano luɓal, ko dokkal. Ko dokkal tiiɗngal, ɓaarangal e teddungal, ñaastoraangal aadi e les duballeeɓi. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo ɗiɗo gilli ñaastoraa aadi e les duballeeɓi, enen ne mataw ko ɗoon tan ngudduɗen haalirde nde, haa ñande wonde kadi jeyɗo ñaawi, walla ngudduɗen yeewtere nde, haa ñande wonde tan so jeyɗo ñaawi, haa hoore bir garoowo, so hoddiro hawre hojomaaji, ma en ngar ɗo njokken yeewtere ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam ɗon Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, haa toon to dental meɗen, dental yiɗɓe Laamtooro, en koofni toon ceerno men Alhaji Ali Ba, nganndi hannde ko e duɗal o woni. En koofni mo teddude kadi en nduwaniima mo yo balɗe njuut, wonde e cellal. Caggal nde ceerno Maymuna Diallo ɓaari, Eɗen nganndi ko Alhaji Aali Ba jokki jaŋde. Ɗum noon, on njaaraama e yiɗɓe leñol ngol, yo Geno sellin semmbina. Toon to senngo YouTube, en calminii toon denndaangal banndiraaɓe kadi hettotooɓe en toon. Eɗen nganndi won hettotooɓe en toon no feewi. En calminii ɓe kamɓe fof e kuuɓal. Kadi eɗen njokki weltanaade ɓe, nde tawnoo eɗen njiya jowe ɗe ɓe mbaɗata toon ɗe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo tigi woni ɗo kaadduɗen haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. On njaaraama. Ɗe ga bannge ko Laamtoor Sal Abdul Toksel, toon to haalirde Agnam, wonnoo toon ko Abbas Malal Abbas, kam e Basamil Bano Boolo. On njaaraama.